Mamadou Samba Diop Murtuɗo ngoyimi ko hooram sinno wona no won maayɓe ɓe maayani mami woyanno dono Samba Saydou Oumar Bocar Mamadou Berel Saɓayr gorko mo cilɓe mbañ Samba ɗon e paatu konu Hammadi e boyi konu hanki wotoru waalino sayde hande fof en nana nguuri haame Amérique e 11 Satambara Madrid e 11 Mboyi rendo mbimi woyi ñande 11 Korse Mamadou Samba Diop Murtuɗo mi woyanima ngoymi ko hooram mi woyanima ngoyanmi ko rendam ɓe mbi Murtuɗo sanki yo jambaragal woyi ha dande ɓuuto yo karasiragal hiwto ha dande looro yo gandal woyi sabu finde baayo so yarlitare ne jogii gonɗi hay sinno ko teppere ɗi keedi ne foti ɗum simtinde sabu waasi jaggal e jaggi ɓe mbi Murtuɗo sankima majjere jali foɓɓi kelle welti ha watti leewo sabu gaño mum wirnoyamo ñande Murtuɗo natti wodde rendo ina wuuri e sunare human binnagu e hewde yimɓe telli ngam amde naale sabu gaño mum wirnoyam ñande jimmi e nde yanande nde haydara serdani e goɗɗe paami mbawka ko jiyal Allah ndeke Murtuɗo sankima yimre Elhaj Hammedi e dande giɗo fulɓe